Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma aljuma hawri ko sappo lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habaruji moon e ndemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗo mawnude guiɗirɗen ko toon to États-Unis ha hande gouvernement fédéral mo États-Unis woni koko uddi baafe muɗum noon kadi kamɓe démocrate en ɓe mbawino hande ɗaɓɓude walla yaade vote pour ko fate honoɓe continuer haala mabɓe kono noon yarani yeeso oɗo saaha joni kanko Donald Trump fuɗɗima famnude yimɓeɓe wonde ko kala démocrate en walla kala yimɓe ɓeɗo likkude gouvernement fédéral ɓe o faami hen ko démocrate en ko ɓen ko sekoɓe ɗumen habaruji men ha hande toon to États-Unis toon to Tennessee hono pettu mongo waɗi toon ɗum noon ko nokku mo ganduɗa pewnon noon explosif taw ko pour militaire uji e civil en woni fetti toon ɗon kene oɗo saaha joni ɓe ganduɗa no foti mayɓe ko noon sappo e jeenayi neɗɗo ronkama yitede habaruji men international ko toon to Sénégal puɗɗoɗon e ɗum noon ko famnude on toon hono kanko Aliou Sall ha hande ko mono ɓiili toon to juuɗe police posi kalis ken wona 240 000 francs CFA pour beele mo heɓa liberté provisoire ko noon wayno ko o heɓata jaabol illa ñande altine garoɗo hande habaruji men international toon to Mauritanie Sénégal toon to frontiére uji tugui Bakel fade Matam on militaire uji Mauritanie e Sénégal naɓe mbawi wadde patrouille ɗum noon koye maayo flow Sénégal wiide mabɓe kadi ɗum ɗo ko ɓeydade tinnude kisal gongal e frontiére ɗeɗo leyɗele ɗiɗi habaruji men international cakkitorɗen ko jokkodirde Foutanke Diawara ken élément coftal ɓalli mo Tijani Niang waɗa men may gartu joni joni jaññiɗen e ɗiɗo titre uji siftinɗen toon hande ko aljuma sappo lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi may gartu joni joni so Allah jeeɗi Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettu yankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International jiɗɗa ko kabaruji jaggu Radio Jowol International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtare kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder Radio Jowol International wonande jogiiɓe publicité jokkodir eya Radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diop El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jamhire moon ko siftinde on tan hande oɗo ñalawma aljuma kadi ne wayno ko ummade ko ummi toon to Washington hono kanko Donald Trump mono continue ha hande e ballodiral ministre makko to toppitiɗo ko fati ngaalu ƴewde oɗo saaha joni hol démocrate en wonɓe gouvernement fédéral ɗum noon ko nokkuji ɗi foof tumnade kadi koɓe kaali ɓe mbi wonde ko oɗo saaha joni ɓe puɗɗima limdi kene wona ujunnaji nayyi neɗɗo taw ko yimɓe liggotonoɓe gouvernement fédéral e ɓeɗo kadi woni koye ƴewde segde ɗumen hewde ɓeɗo noon e tumnade kadi koɓe kaali ɓeɗo ko yimɓe kanko Donald Trump ko haali ɓeɗo ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe faami wonde ko démocrate en donc ene wayno ko yimɓe potani liggade ni e gouvernement fédéral tawde démocrate en goni koye habde mabɓe kamɓe ne mabɓe kamɓe yimɓe kala liggotonoɓe gouvernement fédéral ɓe ceeko ɗumen ko jiida e ɗum kadi siftinde ko tumnade kadi kabaruji gumiriɗi toon to Pentagon ene wayno ko militaire ji fonnoɓe hebde chèque uji men ñande alhamis nde ha hande keɓani chèque uji ɗum ɗo fof ko sibabu nde ha hande ko oɗo saaha joni ɓe ngala kalis votade ko fate en yebde ɓeɗon militaire uji donc si ruttade hande yimɓe ɓe ganduɗa kanko Donald Trump fi oɗo saaha joni wiide mawo seeɗa ɗumen ene jeeya hen yimɓe ɗiɗo nokkuji don toon département commerce 315 neɗɗo département toppitiɗo ko fati éducation 1,4jeegom neɗɗo département toppitiɗo ko fati énergie 1,7jeeɗiɗo neɗɗo département santé et service humain kene fandu ujunere 100 neɗɗo toon kadi département mbiyata housing e développement urbain 442 neɗɗo département homeland sécurité 1,7 neɗɗo département kadi toon to trésorerie
ken wona ujunere temede ne chapande ne jeegom bedo foko tuna da hande khabruji gumri de son surtout tonto Californie mbi wonde ko Californie kadi no kadi ko yimbe syndicat ji gon ton mbi wonde ko be tini wonde ko kanko tan ko bedo o sa joni subi wonde mo seko dumen sibabunde sikki makko bedo foko démocrate dum kadi ko hunde nganda kambe syndicat ji be portino plantigil hichanki hande khabruji men tonto États-Unis tungna kadi ko wadi hande tonto Tennessee en wani ko projet ngaji mawdi mbadi son dum non ko usine pernan do ko faten gede petoje taw ko gede de kadi ko gede kutortede taw ko kambe militaire kutorto dum walla kadi ko civil en kutorto dum ngani ko be kali surtout en kongol makko kanko mawdo sheriff tonto wuro wetengo Humphrey County kanko bietede Chris Davis o wi wonde ko odo sa joni o haysunde wadi maybe be gandan foti kono be gandi sanko odo be tini yimbe limabe wonde jita ka taw buri sappo jena neddo odo sa joni be kala non so tay gon bedo foko maybe walla won mayde hen ko ay wonde fo en bi wonde ko hunde ne ganduda be gon ko yanke odo sa joni tonto Tennessee tonto Chicago dum non ko tugnaade kadi khabaruji gumri tonto ko CNN khabaruji ABC News galiji janjan ko kewde no woni ko lawaare woni son non ko yimbe seppo bodo sa jo pour riwtude hono kanko Donald Trump yimbe be nelda ton ko en garde national kono sifti don tan nyande wala nyande alarba nde hono juge gor federal kanyum horum en woni suspendi no hono garde kambe militaire nelda be ton to Chicago wala itto Illinois hayse be nelda hayse be jettim ron do sa joni tawde kadi yamiro umaki donc umaki suudu nyaawore wondu e dow makko kanko odo juge federal en woni din garduji ga goto men ala droit naddi son tonto wuro Chicago walla to nokkuji do Donald Trump yunja ko ay woni fodum do foko hunde nganda ya no sa joni kanko Donald Trump mun continue wadde page makko pour beydade libde leydi dum non tungnade kongude gumiri kanko gouverneur Pitts ko haali o dum do foko hunde beydade jibde leydi ni beydade kadi wadde provocation ngaji bele ko wiete en yimbe wene kaba bele yimbe be kadi ni kaba e kambe militeruji kono wayni ko kongude makko kanko haali kanko gouverneur Prisco gartido leydi Illinois ko ali wonde ko en wayni ko mo andi yimbe garde national jeabe ton to Illinois ko bindirno ko men ko pour jabde won jeede garde national wona ardine haba civil en walla en maaje nokkuji do ganda gure taw ko civil en gon ko ay wonde fo en wani ko kanko Donald Trump mun continue odo sajon campagne makko mo jogi neldude militaire uji tonto état ji taw ko démocrate en tan gon ton walla guri taw ko démocrate en tan goni son dum do foko hunde ganda kambe cour supreme be ne dokkino mo dole hen saji tonto Californie ciagal de wi wonde ko avocat ji makko bi wonde ko en wayni ko tonto Californie ko yimbe anbe États-Unis ko kanyumen ngari wadde invasion ton surtout nokkuji taw ko gouvernement fédéral jeedum dum wadi cour supreme rokkimo dole odon saha bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio sar habruji men international guiɗoɗen ko tonto Sénégal e tumnade kadi ko winda tonto Sene News hono kanko Aliou Sall e joom suudu makko Aissata Sall continue wonde juuɗe police donc tumnade ko yalti hande ɓe mbawi no dépose ken wona 240 millions francs CFA ko non wayno ko odon liberté provisoire ko juge podo jaba dum o en wayno wi odo sa joni ko il faut que be pada haltini tumnade avocat makko walno hanki hono kanko maître Elhadji Diouf o wi wonde ko en wayno ko kala ko kerno e takke walla be namde ton surtout ko gede partude pétrole gede partude gaz walla gedde nganda takade ko faati kalisaji goddi ala ko be namdi mo ton kono odo sa joni ko yalti tan dossier makko kanko Aliou Sall jumsul makko ko won terrain goto mo takabe ciodi dum terrain ko kalis kewdo kadi mo wodani ambassade mo États-Unis ton to Dakar e kalisaji goddi kewdi kadi jiyaade wonde ne dewi kontuji mabbe e wiide lamgo walla ankitobe odo sa joni bi wonde ko didon kalisaji kebani hen ko laybol to didon kalisaji gommi khabaruji men hande tonto Sénégal tungna de kadi ko winda tonto Seneweb hono yimbe taw ko hohobe tonto Touba jon hande jamma mbali ko kaso hono kanko biyetedo Serigne Moustapha Mbacké e kanko biyetedo Serigne Fallou Faye bedo fo en wayno odo sadio ne nangama dum non ko ciagal de division des investigations criminel agal de yisa wonde ko won kambe won agence mo guddinno tonto Touba agence o biya dum ko affaire dum ko muntaga voyage
e odon agence kadi tumnadi ko be kali woni ko tonto tuba e kadi bi wonde ko beedo en haalabe do en ko kanyumen gardino odon didon business aji pour waawude wallude yimbe yaade son to Europe walla yaade son to États-Unis e tumnadi ko be bi wonde ko be jisi wonde ko yimbe jobi odo agence ken abo 80 millions francs CFA dum non e wayno kadi beedo tat fof ko kanyumen takaw ko kanyum kewadi do kalsaj donc be widi mabbe kadi odo anken no yarni hono kambe beedo ni yobe onon kalisbe en wayno ko kanyumen ko men kebani non seulement keban dannat ko no wayno ko kebani kalisaj men ko ay won fu tiagal danke do wada en wayno ko kanko juge gondo 3e cabinet d'instruction tonto pôle judiciaire financier en wayno ko kanyum halfina o do dossier donc en wayno ko tiagal de ndebe keda kambe do tos on kanko Serigne Moustapha Mbake kanko Serigne Fallou Faye e kanko Mohamed Manira en wayno ko tiagal mo en wayno be taka wonde be badi ndedo ngedo tonyangi dum non ko aljuma hande wadi dum no fofu ko wiide takkede wonde ko be liggudima e yimbe bon wadobe boni be wadi kadi gedde de ganduda business aji di laban e surtout yen kadi jogade anni kadi danindi yimbe immigré ji tawko dan gol fanande ko donc magistrat instructeur odon tribunal en wani ko odo sadio no wibi wonde ko o wadi be mandat kono kanko Serigne Moustapha Mbake e Serigne Fallou Faye donc hono biete Mouhamadou Morena odon kanyum wani dañi odo sadio en liberté provisoire adum non ko tungnade khabruji gumiri ton Sénégal khabruji mena ande ton Sénégal tungnade kadi e ko winda ton Séné News kanko biete Mambay Niang dum non e Mambay Niang sifti non ko kanyum wonno ministre toppiti ko fayte tourisme ko kanyum kadi wi takuno Ousmane Sonko wi wonde Ousmane Sonko haale makko halluji di ngona gong bier diffamation dum non ha Ousmane Sonko e odon saha kanyum horum nyaawa ton dum addani Ousmane Sonko ni kanyum horum e dedo nyaawa wonde wiya wonde waawa wonde candidat pour élection ngaji présidentielle tonto Sénégal donc on kanko Mambay Niang en wayno jamma wala jamma ko yiyama kanko hore makko rewi aéroport Blaise Diagne Senghor omo yalta leydi donc tungnade khabruji jaltudi hande on kanko Mambay Niang kanko hore makko ne wani siftin don tan gonnode kanyum hore ministre tourisme e gouvernement makko kanko Macky Sall e kadi ko sehil Macky Sall no fewi kadi kanyum hore mu defando continue defandude Macky Sall surtout fate bilan mudum bonnete do tiagal yaltilam o wawi kanko hore makko yetta to Marrakech hande o wawi kadi kanko hore makko jottindirde Macky Sall anda ka non holko woni sababu ngudo jillu kon non dum do foka ari ko tiagal de kanko hore makko do yalti lendi e wiide kadi won jayde anko ala sako yalti lendi tawde e ben continue jilo do sa joni kala menno do wonde ministre lamu makko kanko Macky Sall hadde dum yaltude walla tampinde dum kon non kadi ko yalti kadi ko hawnaki dum do foni jeya sibabu ni kanko Macky Sall kadi ancien président mo Sénégal o mini hare o do sa joni pour de labbitindi kala ko haalate en ko takkete wonde ko won kalisaji nyamlaadi indi Sénégal dum no koy laam makko wonno donc anda ka holko woni sababu Mambay Niang holko woni sababu yeton to Marrakech o yidire Macky Sall wala holko woni sababu kanko makko joni suubi yaltude leydi Sénégal donc way won fo en wayno ko dum do kadi ko gedde de ganda en continue haalede ton to Sénégal holko woni sababu kanko makko yalti o sajon hande khabruji men politique donc tunade ko yalti de alarme de hono changement ji kewdi mbadi département ji kewdi ton to Sénégal donc ko buri teskitede en ko kanko Bachir Diomaye Faye en wayno seki yimbe hewbe kono remplacer kadi yimbe hewbe donc tunade hande khabruji gumiri ton to Séné News tiagal de conseil de ministre mabadi nyande alarbe do en wayno ko kanko Bachir Diomaye Faye tini hande anni mo be jogino gouvernement mabbe waylude gardinti agence uji kewde waylude kadi idude holare ko no ligorto dum non en wayno ko tunade ko yaltono wi mande ko hono biyetedo Mbaye Silla Khuna kanyum ko ingénieur agronome tropical kanyum horum nomma yo ardu conseil d'administration Institut Sénégalais de recherche agricole ISRA ya dum non ko kanyum lomti hono biyetedo Ngagne Sen donc tiagal kadi odon conseil et surtout si babunde tiadel banno de ton to be biata enquête part de marché ji aménagement parti laabi gon ton to parc de technologie numérique to jamnyaajo on kanko mawdo lendi o wonde o seki hono biata Hélène Ndukiti Helndou Diouf odon Hélène kanyum wonno directrice administration générale et de l'équipement ton to ministère de la communication et des télécommunications numériques donc en wayno ko tiag o lumti
continue oɗon ko biyeteɗo Biram Badiane ɗum non ko comptable kañum hoore mumen wayno kañum noma yo lomtoɗon poste donc ɗum ɗo ko ɗum ɗo ji kewɗi ɗi ganduɗa kanko Bachir Diomaye Faye mo continue oɗo saha joni wadde lomtinde ko ɓuuri hen hewde ɓeɗo yimɓe hawnayi ko yimɓe umminoɓe gouvernement ɓennuɗo. Habaruji men toon Sénégal cakkitorɗen ko sondage uji ɗiɗi baɗaɗi ɗeɗo balɗe fof ɗum noon oɗo sondage ko guila mois de juillet ƴewde yimɓe kene wona million walla million neɗɗo pour wawde wadde campagne beele kanko Ousmane Sonko gardiɗo ministre uji toon to Sénégal beele mo itte olla mo démission sondage goɗɗo kadi ko badɗo hono kadi ko ɓeɗo yimɓe supportuɓe kam Ousmane Sonko pour wiide yo hedde donc tugnade ko yalti e oɗo saha joni e nder sondage uji ɗiɗi oɗo sondage guidiɗo guila mois de juillet ha hande yarata ko ujunnaji jeetati neɗɗo kono noon wayno ko sondage goɗɗo baɗɗo supportude mo kanko Ousmane Sonko e nder 24 heures kañum ɓe keeɓi kan won sappo e joyi ujunere donc wawi foyi ɗum ɗo ko gueɗe continue ene jaaha e nder net oɗo saha joni ɗo gonɗen. Habaruji men international cakkitoɗen ko toon to France ko tugnade kadi ko yalti hono kanko Emmanuel Macron o wawi kadi ɗaɓɓude gonnoɗo premier ministre makko ɗum noon démission ɗo tan ma won balɗe ɗiɗi joni kañum hoore mum yo artu kadi e formude laamu kesso tugnade kadi habaruji gommi toon to radio France international donc tugnade kono bindiri hono kanko Macron o lumi hono biyete le cornu kañum yo wontu kadi premier ministre e kadi ɗe balɗe garoje ɗe yo wawa ƴewde beelene ministre uji keesi wadde gouvernement kesso mo ganduɗa kamɓe assemblée nationale walla kamɓe parti ji ɗi fof ɓe mbawi wallude ha ɗum ɗon continue beele won gouvernement bawɗo wurde ha hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi jeegom surtout wawde jogade kala ko wiyete budget ken walla laamu France toon liggade donc e tugnade konguɗi ɗi haali kanko lekkornu o wi wonde ko oɗo saha o jaaɓi ɗum noon e mission mo ganduɗa en kanko gardiɗo leydi France waɗe dow makko pour yo wawa ƴewde formude gouvernement beele kadi mo wawa dañde budget ken walla leydi France ligga continude laamu ɗum donc ene wayno ko kanko Emmanuel Macron kadi o wi wonde ko wawi jokkodirde yimɓe hewɓe ganduɗa parti ji goɗɗi kewɗi wawi joddade mumen e ɗum noon e wayno ko choix makko pour hono kanko lekornu o arta kadi o wonta premier ministre ɗum ko hunde tan ko ndeɗo feere tan woni feere nde ɓe tawi ɓurde wonde moƴƴude. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare ma en jokkodirde joni Tijani Ñanka ɗum noon ko toon to Mauritanie walla toon to Nouakchott o wawa kadi rokkude en habaruji parɗe coftal ɓalɗe. Tijani Ñang bisimilla ma. Gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli ko pottitte qualification coupe du monde hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom zone Afrique ñalawma hande équipe nationale mo leydi Mauritanie kañum hiwdirno e nando mabɓe mo kippu Soudan pottal ngal wawi gasir ko 0-0 République démocratique du Congo kañum yeehe nder terre Togo fi ɗum logol gotol e ndiga équipe nationale mo leydi Sénégal ƴetti tabal mo ngal ki hiɗ hande gam qualifiade coupe du monde hitande ujunnaji ɗe nogas e jeegom caggal polgu mabɓe yesso kippu Soudan du Sud taw ko logui joyi ndiga ko sisine bandiraɓe ñalawma talata sappo e nayyi lewru octobre so woni 19h GMT to stade Diamniadio mo maître Abdoulaye Wade équipe nationale mo leydi Sénégal ma hiwdire nando mabɓe mo leydi Mauritanie classement oɗo poule ardi ɗum ko équipe nationale mo leydi Sénégal en jogui 21 points ɗiɗaɓo ko République démocratique du Congo en jogui 19 points tataɓo ko kippu Soudan en jogui 13 points nayaɓo ko Togo en jogui 7 points joyaɓo ko équipe nationale mo leydi Mauritanie en jogui 7 points udditogol ngol ko kippu Soudan du Sud en jogui 4 points hajum fate ndiɗon mbaydi pottitte qualification coupe du monde hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom ñalawma hande Nigéria kañum yeehe nder terre Lesotho fi ɗum logui ɗiɗi logol gotol bene ƴetti tabal mo ngal gam qualifiade caggal polgu mabɓe ñalawma hande to terrain mo Rwanda taw ko logol gotol e ndiga oɗo poule ardi ɗum ko kippu Bene en jogui 17 points ɗiɗaɓo ko Afrique du Sud en jogui 15 points tataɓo ko kippu Nigéria en jogui 14 points Côte d'Ivoire kañum wawi unde kippu Seychelles ha ɗiggi logui jeeɗiɗi e ndiga classement oɗo poule ardi ɗum ko kippu Côte d'Ivoire en jogui 23 points ɗiɗaɓo ko Gabon en jogui 22 points tataɓo ko kippu Kenya en jogui 12 points pottitte qualification coupe du monde zone Europe ñalawma hande kippu Suède kañum hewdirno e kippu Suisse ko Suisse wawi hebde polgu logui ɗiɗi e ndiga Allemagne kañum uni kippu Luxembourg ha ɗiggi logui nayyi e ndiga ñalawma janggo so woni 18h45 GMT Espagne ma hiwdire kippu Géorgie 18h45 GMT Portugal ma jabbo kippu Irlande 18h45 GMT Eswani ma hiwdire kippu Italie pottitte cehlagal jamma hande so woni 0h GMT Argentine ma hiwdire kippu Venezuela 0h30 GMT jamma hande États-Unis ma hiwdire kippu Équateur
coupe du monde sugaɓe yaroɓe duuɓi nogas pottitte ñalawma janggo so woni 20h GMT Espagne ma hiwdere équipe Colombie Mexique ma hiwdere équipe Argentine kabaruji men cofsal balli ko ɗo kadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Jowol to mbawi wonde fof Tijan nyanga jaram bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogo noon hannde e oɗo ñalawma aljuma sappo lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi siftinton toon musidɗo mon Amadou Touré haalta mon en mbawi no kadi wallodirde Foutanke Diaw Tijan Niang joɗiniɓe en toon to Nouakchott pour wadde oɗo journal hannde aljuma sappo lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi en mbaali jaam jarama